alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe weeɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla mon e roɓɓindi jayndeli moɗon weltare min dañata e kala saaha huccide mon noon kadi min dañire weltare oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanin jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe min jittake la gotol calminama juura berta juuɗe ñagade waw yuppa e Sénégal e aduna o foof ha ɗon borosa holluden caggal jam dumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna o foof ɗum noon subaka fo dañde weltare e addade mon ko ɓuuri tengtude e jayndel diɓani moɗe Bassete Ndiaye wonde Bama Moussa Niang hande ko journée spéciale 8 mars rewɓe fo nana teddine ba bisimilla fatou barakallahu caggal yettude Allah julde rasulu sallallahu alayhi wa sallam yettude halifaɓe diine kamɓe aade en jettiɓe yeewiyanko men Piindi TV tawateɓe nder eɓɓo leydi kala no mbiɗani hande ko journée internationale de la femme walla mbiya journée mondial nde won noon oɗo ñalawma koye nder johliduni babaɗo men nde foof nde won noon nde mawninte noon tigui Baba Moussa ko ɓuuri tengtudande ko on journée ene wayno ñalawma duttugol ganduɗa ko fodde duttugol teddugal duttugol ganduɗa ko on horma e korsa faade tigui rewɓe sikki ala ko ñande foof kono ganduɗa ko suɓama oɗo ñalawma ɓurɗo latade 8 mars ene hayno ganduɗa ko guila hitande ujunere temedde jeenayyi e sappo ene mawni oɗo ñalawma noon tigui jayde l'observateur udditidama ko noon tigui ɓe garti oɗon justice tribunal grande instance mo Dakar ɓeɓe kolliti on juge deuxiéme cabinet ganduɗa tigui arti o ganduɗa koye kaɗon haala ko ganduɗa cowonomo ɗo walla mbiyen haalnomo ɗo ala haali ɗen koppereje gujjunoɗe walla mbiyen nannanoɗe cukkiri to poste finance oɗon détournement ganduɗa ko 1,5 milliard koppereje maintenant CFA ko hen tigui woni ko arti kanko oɗon deuxiéme juge de cabinet o la cinquantaine de créanciers ala haali tigui ganduɗa ko oɗon paiement kono kay e eddumbirgol fof janenkoɓe Youssou Madjiguène ɓe garti hen Aïssata Ndiaye caggal ɗum ɓe garti oɗo journée international des femmes ɓe mbi ko les femmes en marche vers le sommet ha joni de ganduɗa ko karallagal katantagal jamaragal ɗum de yite sembe ɓeɗon rewɓe kana hello naybo ha jooɓo nden jayde Youssou jayde libération oɗo subaka arti koye oɗon parquet no kewɗen wiide sowona scandale tan ko révélation oɗon main levé mon gonduɗa contrôle judiciaire fawnoma e hoorejo Pastef fof woni maire mo Jiguéne Soro mo gonduɗa tigui tumanoma viol kono kayya e menace de mort faade tigui onon suko debbo Adji Sarr ene wayno noon ko kaɗon haala woni ko tawete hen caggal nde namdi itugol on contrôle judiciaire ganduɗa kay ko faade ɓen hujjikinantoɓe mo Ousmane Sonko ene wayno oɗon juge ganduɗa kay doyen des juges ko ganduɗa kay kaɗon haala woni koye jurmo Aïssata Ndiaye jaɓani ittande Ousmane Sonko on contrôle judiciaire ɗum ko caggal hitande ɗum noon faydo hoorema jayde las e oɗo subaka mbi ko la guerre des modèles féministes au Sénégal ene wayno do ha joni ganduɗa ko fannuji walla mbiyen coggue konuji rewɓe ɗo e nder leydi Sénégal ene jokki haɓanade foddeji haqqeji mum tigui ɗi poɗi hebde kono kayya entre combat pour l'autonomisation des femmes et vision importée ganduɗa kay ko darade darde sembe taw kay wasta yewitade hay goto ɗum woni tigui rewɓe haralleɓe ganduɗa tigui tawte hello jettata ndeɗon jeyde las caggal kamɓe mbi koɓe garti woni rewɓe ganduɗa kay Aïssata Ndiaye taw kay ko rewɓe kono kay kutortoɓe ɗum go ganduɗa ko no golle rewɓe gueɗe batte noon docteur Céliba ko sociologue arti tigui e ganduɗa ko gueɗe tawateɗe rewɓe kono kay caɗele ɗe rewɓe guuri ɗo e nder dunde Afrique ɗum tawte nder ndeɗon jeyde las jayde quotidien le quotidien ɓe garti tigui Aïssata Ndiaye ko oɗon musiba teskaɗo hanke kikiɗe to jeere nde Sandaga oɗon salle de vente ene wayno de ko kañum tigui huɓɓi ala tigui ko heddi kono kay ala tigui bagage jaltina toon ene feewi foof de wonti ko ƴulmere woni sababu jaynen koɓe Madiambal Diagne ɓe mbi ko marché des cendres foof de wonti ganduɗa ko ƴulmere no hanniti ni caɗele ɗe noon wondi ko hay goto wawano nadde saabu yaltina bagage e gueɗe baɗe noon hay goto wawano hebde ndiyam kono kay pompier en leylin arde saabu tigui ko auto goto pompier en teskaɗon ɗum ko caggal hojomaji sappo e joyi nde autoji goɗɗi puɗɗi arde holto pompier en gonno holko haaɗiɓe arde law ɗum noon foof namdal en tawi nder elotata ko ndeɗon jeyne Madiambal Diagne ɓe gatti 8 mars ɓe mbi ko les femmes en politique et en parité jayde le soleil ko wi le soleil ɓe mbi ko la vague du succès des femmes ene wayno noon rewɓe haralleɓe ha joni noon jokkiɗɓe ganduɗa tigui jokkuɓe ganduɗa ko darade darde ganduɗa kayya ko haralleɓe tigui onon fannu ɓamtare nder leydi men Sénégal kono kay acteur de développement femme mécanicienne femme ingénieur femme entrepreneur foof de ganduɗa ko yiyama ɗo e nder leydi Sénégal foof koye fannuji certuɗi kalto debbo dari kalto gorko dari debbo tigui ne wawi dara ɗon nde wonno no kewi wiide Aïssata Ndiaye juuɗe ɗiɗi kabɓo e ceinture ɗe ko ɗeɗon kaɓɓata ceɓɓe wuddere ene wayno ɗum tigui tawa oɗon occasion journée du 8 mars le soleil o ganduɗa ko rutti
teddugal faade ɓeɗon rewɓe kala ene wayno ko ɗum noon woni ko tawate nder ndeɗon jayde ganduɗa kay ko leçon jayde vox populi ko vox populi hewɗo subaka journée internationale du 8 mars ɓe mbi ko ces femmes qui n'ont pas voix au chapitre ganduɗa ko ɓe rewɓe ɓe ganduɗa tigui heɓɓe caɗele nder ganduɗa kay koye dewle mumen walla mbiyen e nder cuuɗi mumen kono kay juuɗe ɓe no muña e ɗeɗon gueɗe kala ganduɗa ko fitinaji kono kay e violence uji tawteɓe mabɓe ɗum woni ko tawte nder ndeɗon jayde vox populi caggal kan ɓe garti ganduɗa ko ligue sénégalaise des droits humains tire sur la sonnette d'alarme les femmes et les jeunes filles demeurent vulnérables ganduɗa kay ko musibbaji e caɗele teskaɓe sukaɓe rewɓe ha e ganduɗa ko cemadal ɗi ganduɗa tigui ene guuri kaya mbeya nder cuuɗi mumen caggal kan violence ganduɗa kay on violent incendie e sen jeey gon cuumu duppitigo cuumu hulɓinigo sanne ɗum ko hanki kiiɗa salle de vente ala ko heddi toon salle de vente réduit en cendre ko musiba tigui teska toon kono ko jayre faade tigui ɓen jeyatnoɓe e oɗon nokku yon tigi Moussa Niang salle de vente kam ene anda so huɓɓi tan ko bone dañata toon ayin ɗo buntu Pikine nde to huɓɓi nde caɗele addi nde gila ɗen mesure aji fonno ƴettede e marché ji baadi noon te noon salle de vente Moussa Niang woni koye hakkude ɗo ganduɗa ete hakkude Dakar Moussa Niang ine hamni ɗo ganda leɗɗe woni ɗon ɗo ganduɗa ko matériel vraiment ɓe bonirama tigui kono noon ko wiyete tan neɗɗo saaha foof ko wiyete hirande ko jamma kono fewjete ko ñalawma ko woni fo yo ƴeewe ko wawno ko adduno to musiba ko ha huɓɓi toon kamɓene mbawno jertade koye mabɓe ɓe ƴetta mesure aji guila ko ɓooyi Moussa Niang jayde enquête rewi hen enquête arti oɗon célébration 8 mars ganda ko trait de femme ganda kay ko men rewɓe haralleɓe hatanteɓe kono kay dilloɓe fannuji kala nder jeeriji ay sen jeey nder garo suuji e ganda koye nder foof kala to mbawɗa yaada tanmi toon e ɓulli kanŋe e gueɗe baɗe noon foof ganda wonde mécanicien e gueɗe baɗe noon ene wayno ganda kalto gorko dari hande debbo no wawi dara ɗon ɓe mbi ko honneur aux actrices de l'économie nocturne ganda ko dilloɓe e nder jamma taw kay wona yeyde koye mumen taw kay gonda ko yidde ko gaddi ene gardana ɓesgu mumen ay sen jeey chapeau femme ɗum woni ko tawte nder ndeɗon jaynani jayde les échos ɓe mbi ko cincang de l'émergence démoli Ibrahima Sène ala ganda ko oɗon sortia oɗon chef de l'état e ala haali oɗon rapport de force politique ene wayno noon ɓe garti hen hannde ni oɗon fannu dawrugol o arti tigui e famminde ganda ko hanki défenseur invétéré président Macky Sall Benno Bokko Yakar o woni coalition majoritaire ɗum koye hello jeeɗiɗo ndeɗon jayde ganda koye ko les échos caggal kan parité et journée de la femme focus sur les 10 ans d'une loi controversée ene wayno noon caggal nde ganda ko maître Abdoulaye Wade adduno ndeɗon eɓɓore ganda kay ko gueɗe baɗe noon ene wayno so wiyama parité noon wona debbo e gorko yo pot kono kay ko darde mumen ko darde nde yo fot kono debbo e gorko abadan da man mbawa fodde eɗen gandi ɗum ay san jay et aussi vous le reconnaissez oɗon tentin ɗum noon kono koko darde nde kala ko debbo wawi kala ko gorko wawi wadde e 90% walla bien 99% debbo ne wawi waɗde ɗum et ça c'est possible debbo ne wawi wonde pilote debbo wona ganda ko o dognowo bateau dognowo bis dognowo taxi dognowo jakarta en jiiɗum noon foof bon holto ganda holto serti on ko jomiraɗo waɗi ɗum toon bon voilà toon heddor toon quoi ɗum woni ko tawte nder ndeɗon jani les écoles non tigui jayde star coftal ɓalli udditama kono noon tigui 8e de finale retour ligue des champions ene wayno noon Aissane Ndiaye ko hande tigui kikiɗe jogori wonde ganduɗa kay hakkude Liverpool et Inter Milan ko ɗum noon tigui jaynenkoɓe stade gaddi ngal ɗon pourtal holno jogori wade kikiɗa hande o kono kay hakkude Red Bull Salzbourg hakkude mabɓe e Bayern Munich koye kikiɗa hande o tigui ganduɗa ko sabba so haajiɗo jomiraɗo subhanahu wa taala ɓen sukaɓe walla mbiyen baroɗe leydi men Sénégal e nder tigui ganduɗa ko ligue des champions ɓe wi ko Bouna Sarr hande tigui woni 10e match potital sappo ganduɗa tigui joué ligue des champions Aissane Ndiaye kono ganduɗa ko janggo Paris Saint-Germain jogol fettiɗo on club mo Idrissa Gana Gueye kono de hanki entraînement ene wayno noon ganduɗa ko gagnande musde heeɓi Kylian Mbappé taw kay ummiri koye Idrissa Gana Gueye woni sababu noon ganduɗa ko ƴettoje gueɗe baɗe noon supporteur uji Paris ala ni ganduɗa ko noɓe mbayi ƴettade Idrissa Gana Gueye pourquoi mo gagna ganduɗa kay ko Kylian Mbappé ene wayno noon gagnande musidɗo feyi beele Mbappé ma fettu walla ala ko namdal woni ɗon namdal tigui woni ɗon yo Allah waɗanmo jaam waɗanaɓe jaam kamɓe fof kono noon tigui Baba Moussa koye nden noon ummotoɗen udditen hello wongo hande no kaliɗen ni ko journée mo ganduɗa walla ñalawma mo ganduɗa teddinira ko debbo e aduna o foof e windere nde foof ɗum ɗon noon koko ganduɗa Sénégal ne heddaki hen caggal saabu saaha foof ena ƴewtinda soko wayni dañi walla ñalawmaji mbaɗi ni goodi rewɓeɓe ina heewi
dillude kono noon Moussa Niang ko wiyete neɗɗo sene fitta adorto koye damal galle muɗum ade fittude damal galle jananal sabu ɗo e Piindi TV amin gondi ɗo e rewɓe ganduɗa ko rewɓe dariɓe rewɓe dadiɓe rewɓe liggotoɓe rewɓe ɓe ganduɗa hande ene ƴewtinda yoga hen émission ji hande darde rewɓe ɓe ƴewtindama hen no fewi ɗo e nder Piindi TV Moussa Niang ɗum noon ko adorade hen tan e nene amen nene Leyla Diathié kañumne woni ɗo e nder gayne e nder galle o hay wasde yijide Oumou Dieng kankone debbo dariɗo daraniɗo leñol ha tengte Salamata Dia kankone debbo daraniɗo leñol Tidianiatou Sarr kankone ɗo e nder galle o émission ji makko kañumne ha joni tan e Alimatou Sadia mbiyan momi saaha foof on mo innini nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam Alimatou Sadia ɗo e nder galle o woni tan e banggal radio kankone Alimatou Dia mo teddini no fewi Fat Ndiaye kankone o teddinama joom émission mine moon kankone saaha fo darde makko e kala ko ganda kewi ene ƴewtinde kanko daroto o yaaha o adda ko ɓuuri en hewde kanko Fat Ndiaye ha tengte Aïcha Wane kankone debbo daraniɗo leñol Moussa Niang anda nder galle o rewɓe daraniɓe leñol nanɗo rewɓe ɓe ganda ko jambareɓe rewɓe ɓe ganda jiiɗa mbimi majja hay lawol gotol ɗum noon ha tengti wonɓe banggal technique caméra e ko way noon ɓeɗon rewɓe ne ko rewɓe dariɓe biyeteɗo Ndeye Fatou Massaly kañumne ena tan mawnine oɗo ñalawma Mati Mar madame Simal kankone heede montage o kankone saaha foof ha mbawnide e Ndak Mbaye kankone direction woni kamɓe fof aɓena mawnine e oɗo ñalawma Baba Moussa tout à fait ene wayno ganduɗa jogui sa ko vaggaji ganduɗa kay ko kamɓe kala rewɓe haralleɓe hatanteɓe dariɓe daraniɓe lang taw kay ya jiilaki hen dañje kono kay jiili hen ko ɓamtude ngolol leñol pulaar fa tabarakallah e wiide chapeau à elle kamɓe kala ganduɗa en mbiɓe mention spéciale journée de la femme noon so tawi en duttami teddugal ko wayno ganduɗa ko Tata Rougui Sall kañum tigui ne waɗa hen golle payɗinde Dieynaba Sow ko wayno tigui Habsa Diallo debbo mo Dona Tireje Rougui Dafa debbo mo Seno Palil Fatima Baraki Wagne wonude tigui Hawa Diagne gorko debbo mo Kanele Kanareje ene wayno noon Binta Talen kame Sali Diaba Sali Diagne kamɓe kala ko yettudeɓe e jarnadeɓe ganduɗa tigui ñaganadeɓe duwaw balɗe juutɗe e battane moƴƴe mais aussi sappo ganduɗa ko Alan mbi ko neɗɗo lima yimɓe foof jejjira hoore mum wona yejjide hoore mum kono kadi ko yankinare e aussi chapeau à elle Aissata Ndiaye debbo darid lang eɗen gandi bon voilà faydagal ngal jogui impact mo jogui rendo fa tabarakallah alandi bon ɓe mbi mo lañi foof tekkina banggue mum moi aussi si je vais parler des femmes ganduɗa somoɗa haala rewɓe dariɓe ɗo e Piindi TV lang mboɗo sikki ganduɗa mi ardinamo mi rewna hen nenam Alimata Dia parce que bon voilà ɓe mbaɗi am ko gonmi ko en fait parce que ko ɗo tawmiɓe ɓe jangini kam dameɗe bon voilà ɓe mbaɗni kam ouverture d' esprit ɓe mbaɗni kam savoir vivre minen kala e wonde sukaɓe e mettude wondude mais ɓe ɓeewi wadde min comprendre ɓe ƴeewi wadde min contrôlé ɓe gandi ko fougue de la jeunesse e gueɗe baɗe noon hay so tawi bon voilà des fois min gara min kolla cuuha ko kamɓe ɓe kollata ko professionnalisme et chapeau franchement ko kalame ko koye nderam guittami ko en fait koɓe rewɓe ɓe ganduɗa ko darniɓe rendo ngo yiɗɓe rendo ngo yiɗɓe leñol ngol nde won noon bon voilà haaɓe mbawno yaade autre chose par ce que kala mo jiiɗa e mabɓe ene jogui meccal mum bon voilà ɓe jii leñol ngol ganduɗa ko hol fannu ganduɗa ene laaƴa ɓe mbi ko ndelɗon ñolde il faut ɓe gara ɓe ganda ɓe cukku ɗum Aissata Ndiaye hande ne jogui mawɗo création te fatta barakallah ko couturière mo ganduɗa tigui ene dari hen lang ko hunde nde ganduɗa hewani e nder rendo men nde wonno kala jiiɗa tawede ko gorko e gueɗe baɗe noon mais hande omo darni entreprise makko te fatta barakallah omo dañi hen omo noro hen mais ko leñol ngol o prend ɗum caggal oppude haaju makko oppude hammu makko oppo suhaɓe makko mbasmo kono oppu ɗumen galle tu vois o ara ganduɗa ko wadde présenté Revue Des Titres hay goto majjani Dakar no wayi embouteillage e gueɗe baɗe noon ɓittodiral oto je tout mais chapeau à elle so gambiti ko yooɗi ko yummo jaggue balaɓe et c'est l'occasion aussi de parler bon Aissata Ndiaye ene wayno dara ganduɗa ko so tawi 8 mars haalama mais 7 opéra caggal nde wonnon koye tarique Sénégal Dia talata e nder ɗen rewɓe bañkaɗen calinoɓe par ce que kono waaɓe no monni calinomo jimani tubahoɓe ganduɗa ko worɓe dahama worɓe natti jogade doole kañum ne mbi ko ganduɗa tubahoɓe jimata e amen ene mbaɗa e amen ko beela wadde ganduɗa ko mayde ɓurani amen ganduɗa ko joɗade e tubahoɓe ne mbaɗa e amen gueɗe kantoriɗe walla gueɗe ɗe ganduɗa beelaɗen kamɓe foof ɓe natti min duppi hoore mabɓe c'était le 7 mars 1820
ndeysan taarih ne windi ganda kadi ha joni ne jokki haalde wallahi taarih ne windi Moussa Nia heddoto koye taarih kono aɗa andi aduna Moussa Nia wondude welani saaha fof goto fof ne jogui jikkuji mum saaha jikku jayɓe ɓe ara kono noon amo muña ɗum noon amo muña ɗum saaha jikku jayɓe ɓe ara tigui kono kankone ko muñowo te ko noon tan aduna ko muñodiral kankone ko ɓelɗo wondude vraiment babama Moussa Nia miñiraɗo moƴƴo vraiment amo weeli wondude amo weeli haaldude koye noon tigui nateten e temmen hande Moussa Nia yewtere faade ko fayi tan e rewɓe Moussa Nia saabu aɗa andi rewɓe ko heewi hen ene goya ɗum haali ɗum joni to banggal parité so haalama wonɓe ganda jitta ko bonnude wiide debbo e gorko wawa fodde rewɓe jiilaki fodde worɓe Moussa Nia saabu hande wonko ganda diine amen jaɓani ɗum wonko ganduɗa yete taarih amen jaɓani ɗum wonko ganda aadaji amen e cosaan amen jaɓani ɗum Moussa Nia saabu guila dawa dawi min tawi ko taniraɓe amen ko kañumen toppitto worɓe e nder galle Moussa Nia ɗum min tawi ko ɗen koyɗe min jeeyi wadde noon debbo yiilaki fodde gorko kono noon to banggal liggey so tawi Aissata nana waɗa ko ganduɗa baba Moussa Nia nani waɗa ɗum so salaire aji mabɓe ari yo fot ko ɗon haɓete Moussa Nia to banggal yete debbo a yiyat hande debbo daña ɓinguel joom galle muɗum koko ɗanni wiye ala droit wadde yette tan déclaré ɓiyum oɗon ma baba ara walla ma kayit baba ara nde fuɗɗo waɗede déclaré Moussa Nia ɗum ɗon foof koko ganda caɗele ɗe rewɓe kaɓoto hande jiiya debbo wonay dewgal ha dewgal natti welde gorko wiya ɗum mi seeri Moussa Nia debbo yaha resoye gorko daro wiya mi serani nawa ɗum e lawol ɗum ɗon foof koko yiya ɗo e nder leydi meɗen Sénégal rewɓe ene guura ɗum rewɓe ko fiyateɓe walla ko watteɓe ni ɗum ɗon Moussa Nia mbi sikki tan saaha ittete joƴƴineɗa kono droit ji rewɓe adde joƴƴine fawe saabu a ƴeewat mo ganduɗa hande gorko hande tan mbeɗen nana temmo ganda nani haale Moussa Nia e rewɓe oɗo ɓiɗɗo debbo mo ganduɗa ina foti yaade safroyade gorko mum wi wawata yaade safroyade sona ɓe jaadu kamɓe ɗiɗo te wiya ko passeport goto wawi fewndede kanko debbo o yahata gorko o wi debbo mum ummota ko ɗo aɗa andi ɗum ɗon foof koko ganda caɗele ɗe ganduɗa ina wayno ko ruttade famdinde joom suudu muɗum walla famdinde debbo ha joni Moussa Nia exactement ganda ko caɗele ne teska hen no fewi caɗele ne teska hen Aissata Ndiaye kono kadi en jii violence uji kewɗi mais ko wiide tan ganda ko rewɓe ko muñanteɓe nde won noon peeje en kewi kono haqqillaji en mbiyani kewani mais ko ganda ko esprit de dépassement ne foti wonde e kala couple ganda ko sa daari ko ene famdi dole quoi c'est vulnérable ene yurmini e fannu kono kadi ganda ko soɓe ngala ɗon ala ko tigui ko wawi mankude nde won noon Aissata Ndiaye neɗɗo sa yiɗimo on gondi fi sabilillah union sacré foti wonde base o ko c'est la confiance sa wi debbo ma yarama ma jaaha wadde firti gonɗa aɗa wawi yaade debbo mum bon voilà ko wela wadde ko waɗa ɗum ɗon tan par ce que debbo ɓuuren peeje e gueɗe mbaɗ noon donc nak ko muñal e no dutɗa mbiɗa ni salaire aji e gueɗe mbaɗ noon potal e banggue ganduɗa ko golle noon nde won noon kalko gorko golli 8 heures de temps debbo ne wawi gollaɗo 9 heures de temps sans ganduɗa ko sans probléme donc nak banggal toon ne wawi wonde parité et aussi bon voilà wiide kadi banggue minen worɓe wiide ganduɗa ko e il faut o soumission a woni gorko duhol ngol ko gorol bon voilà e ko konngol ngol ko gorol foti wonde min mi sikku bon voilà sa wayi sa holno jiɗirta tan ganduɗa ko oɗon fuɗdiɗo ma e gueɗe mbaɗ noon ƴetta ɗum tan pawa sara ma ko wayno ganduɗa ko dendam mbayɓe ɓe mbiyatma ganduɗa ko e an ka faible e ka bawaɗo gorko bawaɗo alors taw wawede ne woodi wawde galle mum ne woodi mais Aissata Ndiaye hol hokkoreɓe kadi junggo holko hokkoreɓe sammere junggo nawa junggo foof bon voilà jomum jurmuɗa ɗum jiiɗa ɗum guille kiisɗe tisɗe e drogue mo caprice aji kewa ha joɗɗa tan wima bon voilà ya adduniyam hoodere bon voilà gaddoya hoodere wima ya rutto gaddoya lewru tima e gueɗe mbaɗ noon donc ko wiide tan kala ko jiiɗa e muñal rewɓe muñana worɓe muñana rewɓe bon aduna o weela hodde noon tigui Moussa Nia banggue diddi fo goto fo foti ko muñde banggal muɗum ko noon tan ko wiyete saaha foof e rewɓe ɓe e banggal droit ji mumen Moussa Nia rewɓe ɓe ko ganduɗa ene namno ɗum saabu hande so wiyama liggey ko heure oɗo ha heure oɗo ko debbo e gorko fo foti hen te Moussa Nia ƴeewa debbo hande jogoto ko ne wawi wiyede liggeyaji ɗiɗi te so wiyama wonɓe ganduɗa jiyata ko yiyande mumen yo rewɓe ɓe jooɗo Moussa Nia hayso tawi debbo hande liggoyaki ne woni nder galle muɗum won rewɓe ɓe ganda liggoyaki bureau ji won rewɓe ɓe ganda jeeya
yani busikaji won rewɓe kono so ɓe pini Moussa Niang ɓe ƴettata ko ɓe ƴettata ko sawruɓe paya to ganduɗa kañum woni guese Moussa Niang ɓeɗon rewɓe ɓe ganduɗa ko jambareɓe pina mbamba ɓinguel ɓiɗɓe mumen naggay jungo oɗo naggay jungo oɗo paya guese Moussa Niang ha 13h yona garta e galleji ɗi caggina bottari so caggini bottari defti kadi Moussa Niang kirdoyo kadi goɗɗum so garti fayay kirade ɗe Moussa Niang ne wawi wiyede galleji ɗi ko rewɓe ɓe jogui ɗum sutura galle sokol galle hande ko debbo kala ko ganduɗa hande galle so moƴƴi debbo fewndi ɗum kono galle so boni ko debbo bonni ɗum Moussa Niang saabu sa naate galle a tawi ɗon debbo a tawi ɗon ñamde a suusat on galle Moussa Niang saabu gandata ko debbo moƴƴo woni ɗon koyngol lawol ni tan ndewanmi nene amen Marème Faye Sall min teddinamo kankone saabu ko debbo tottirowo ñamre ko debbo mo ganduɗa ko debbo moƴƴo debbo nanganɗo joom galle muɗum debbo mo ganduɗa hande kala to jiiɗa ɗum ko jaleɗe muɗum jiyata Moussa Niang kala to jiiɗa Marème Faye ko nana fije nana jala haysa andamo o natate nder ɓerde ma saabi ɗum ko jikku makko mo jogui te noon ko noon nder galle makko Moussa Niang wayi hewde ñamde sisiɓe jobjoɓɓe mbayrata toon Fatou barakallah yettudeɓe kamɓe fof ono mbiɗani ko hunde yonde ndeysan Fatou barakallah pelle rewɓe nder ganduɗa ko Sénégal jokka kadi ganduɗa ko ɗiɗon gomuji association ngaji CIE ji moni kala dañoto jaggi ay san jay par ce que bon voilà no noon wiide tan bon voilà mi ɗamino e gorko mi ɗamino e gorko aduna hay goto andata weerat par ce que sa yi Mariama Ba haali émancipation de la femme jiya debbo jangga ay san jay ha heeɓa certain niveau dewgal tagama woppude jangde makko te oɗon gorko tagno woppude jangde makko à un certain moment wawi waddemo libéré andi anande goɗɗo ko ɗum tagui Mariama Ba haali émancipation de la femme dañco jagguɗa so tawi gonɗa ko janggo e jamma o paama taw an aɗa jogui to jagguɗa tu vois do hande hol rewɓe ganduɗa mbaɗani dépendre worɓe ten jiddete seeɗa mais mbaɗani dépendre worɓe nena ñammina ɓesguli mumen taw ganduɗa ko ñaagay hay goto jeelaki hay goto tu vois c'est très important aussi o yettude ganduɗa ko joni noon ko en tefammo e Sane Ndiaye ganduɗa ko nellelɗo si yumma leñol en tefammo il faut e voilà en tefammo Fatou barakallah ko yettude Allah e julde rasulu salmindemo juurademo ñagademo duwaw ñagademo cellal dumingal nde wonnon ko moƴƴo battuɗen haqqille jiɗɗen korsidnen aussi voilà annene ganduɗa ko Hardjata Gueye Yaya debbo mo mbolobirani debbo mo waɗa bere kañumne kadi watti haqqille ko mbatten waɗi motivé encouragé kamɓe kala e kuuɓal wiideɓe ganduɗa ko journée internationale de la femme yo Allah hokken tawtere on ñalawma wadde ɗum fiyete kadi Fatou barakallah chapeau aux femmes non tigui kadi ɗi konngudi udde tan ñagana tan nen lelɗo cellal kankone duumingal yo Allah waɗanmo cellal hokka mo yidde makko e sago makko koye ɗi konngudi gudde tan roɓɓindu jayndeli meɗen tottude wonade janggo sallahu lamdo jaabi baba Moussa Niang bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde Mansour Sow Alias Thiat to banggal caméra to e Oumar Ba